alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV ɓenen kala nandi ceerno haalir ene sallo nantoniri ni kala ko rojuma yo Abdoul Hadi Cheikh Ahmad Tidiane Ba Ba Ceerno Aliou Yero Diop ka heydi kaydimɓe Dioro Samɓe Nayo kala garojuma yo Abdoul Hadi Cheikh Ahmad Tidiane nan janta bolto mbawan wadde duuso e nder duuso inchallah mawla ma garten e kala golle ɗen no woywade e kala subaka inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin e oɗo men ñalawma mo ganduɗa ko aljuma moƴƴo malaɗo ene hawre e sappo lewru men avril waɗen paami ko balɗe 6 heddi wadde e kirndol Dakar wona wiya ko sappo e jeeto avril 18 avril hande wadde ko 10 wadde heddi 8 jours balle 6 heddi e kindol Dakar no Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin yewen koɓe Nangue TV en jalti kadi wadde duuso e nder duuso machallah en ji alhamdulillah rabbil alamin en gari wadde duuso e nder duuso no go wadde kala subaka duusen ceerno ha yettoyo galle e on saaha kadi duttoɗen duusen ceerno Ibou Mar Ceerno alhamdulillah rabbil alamin yewen koɓe Nangue TV eɗen gandi hande ko aljuma bandiraɓe rewɓe ene garno moƴƴi no fewi ɗo galle ceerno ɗo kañum kadi gam salminde ceero juurade ceerno kono kadi holdirdeɓe haajuji mabɓe ceerno kono kadi jeeyi yombayɓe alhamdulillah rabbil alamin waynotoɓe ene jofte cuuɗi mumen alhamdulillah rabbil alamin hay sukaɓe toɓɓanteɓe ba ene naata jangde alqouranil karim alhamdulillah rabbil alamin ɗum kala aljuma bandiraɓe ene garno moƴƴi machallah bandiraɓe rewɓe yewen koɓe Nangue TV machallah oɗo saaha mo gonɗen weltade ko mawnde oɗo saaha wuuro ngo machallah yewti no moƴƴi non kadi hoɓɓeɓe ene gara no feewi kono kadi sa yeehi Dakar kadi toon kadi ɓuuri yewtude oɗo saaha won dakiɓe toon mbatta toon bitikaji men mbatta toon jeeyirɗu men
nde wonno yimɓe ko toon ngoni toon baalata toon ndewata ñande fof enen jeeya ko ngannduɗaa yimɓe mbawa ɗum naftorade beele mbawa jokkude gallumen alhamdulillah rabbil alamin yimen ko Wenangue TV hade men hade ceerno yo arde wadde jeen golliɗen galle ceerno no foti fof no wowi wadde kala subaka alhamdulillah rabbil alamin machallah ko golde ɓuuɓol oɗo subaka law ko weltare mawde ko cellal ɓeydata ɓuural ko ɓamta kono kadi ko gandal tigui rigui alhamdulillah rabbil alamin machallah yimen ko Wenangue TV on jii galle ceerno machallah ɗo fof ko hen jeeya alhamdulillah rabbil alamin machallah est ce que alhamdulillah rabbil alamin yimen ko Wenangue TV beltanama sanne machallah bandiraɓe kala e saaha en mbaɗen ɓatakeji holliri wonde enen jeeɓa a yawo ngo enen belti eko watte ko woɓɓe kadi machallah kono kadi ɓe wadda ko ɓeydan en eko golle ɗe woɓɓe kadi woda ko ustani en e nder golle ɗe ko ni jiɗɗen donc enen ndendi golle ɗe enen ndendi ko watte ko enen waɗirani ɗum ɓurde gandal walla ɓurde jogade faamu ala wona ɗum waɗiren ɗum wona ɗum ene waɗen tan ko yidde wallidde julɓe yidde wallidde e bandiraɓe ɗum tagi en wadde ɗum wadde noon kala jiiɗen ko ganduɗa ken fewnte walla ken ɓucce walla kene usse walla kene ɓeyde ha ɓuura ganduɗa ɓuura fewde bisimilla muɗum e 78 119 0065 machallah ken siraji an ceerno hamme keɓe alhamdulillah rabbil alamin machallah mbiɗa hanki ni refta waɗi karim waɗi gondagal ken siraji an to diɗol ngal ɗo machallah golle joɗɗe machallah mbaɗi machallah bandiraɓe deftima no fewi almuɓe deftima kala almudo deftiɗo cikkata mata ɓuuri goɗɗo alhamdulillah rabbil alamin ho en rewi lawol en yuɓɓe alhamdulillah rabbil alamin machallah machallah ceerno siraji an machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno ari alhamdulillah rabbil alamin machallah di ba jom kolda alhamdulillah rabbil alamin machallah Oke, mashallah. Oke, mashallah. Ibrahim Jalal. Mashallah. Mashallah. Oke. Masyaallah. Ceerno Bachir Ceerno bah masyaallah. Bah alhamdulillah masyaallah. Ceerno Baro Ceerno Abdul Aziz Ceerno masyaallah. Bah alhamdulillah alamin. Yeɓen ko Wenangue TV duusa garano nani alhamdulillah. Machallah yeɓen ko Wenangue TV duusa garano nani alhamdulillah min denden derto ceerno Ibou Mar Ceerno ene nder kanko e dental ngal inɗe ɗiɗi joom haaju jen juurade ceerno men mawɗo caggal mum kanko duuse ha galle ceerno inchallahu mawla jokke rewidade sema YouTube Wenangue TV mbaɗen j'aime mbaɗe abonné no moƴƴi mbaɗe partagé kalɗo ari ɓeyninen e groupe aji men ɓeyninen e bandiraɓe men mbawa naftorade alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin won gonɗe e nangude lawol ceerno Amadou Tijani alhamdulillah won gonɗe nangude lawol ceerno Amadou Tijani no seere ɓe jiɗani yimɓe fof ko moƴƴere kala garɗo saka lamɗo saka galo ko mbawɗa wonde fof seere ɓe gaddoto namdade beele a nangui lawol ceerno Amadou Tijani ɗum gaddoto namdade ma taw waɗi fof taw ɓe ƴewata ngalumangu ɓe ƴewata laamu mangu ala ko diinoɓe gaddoto haalandema taw alhamdulillah rabbil alamin biske wona gara ɓe ɗamino e ma jawdi walla ala nono kamɓe ɓe diwi ɗon alhamdulillah rabbil alamin kala ko mbawɗa wonde ko laawol ngol ɓe gaddoto namdadema sa nangui ngol taw sa nanggani ɓe nanguinma ngol sa nangui taw moƴƴi alhamdulillah rabbil alamin biske wate
fatiha e salatul fatiha di waw inɗel ɗi e joom haajuji en. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Dental immima machallah ngam addu juurade ceerno mawɗo e gargol ceerno Ibou Oumar Thiam. Alhamdulillah rabbil alamin. Machallah rabbil alamin. Eske juɓɓude mawde machallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓen ko Ɓenange TV machallah. Juurama ceerno men mawɗo, jokkodirama juuɗe, jokkodiraɗe enɗam, yurmodire yafonirde, yiɗande bandum, yiɗande hoore mum, yiɗande hoore mum, yiɗande bandum. Alhamdulillah rabbil alamin. Inchallah. Alhamdulillah. Ceerno Abdoul Hayy Diallo e ceerno Ibou Oumar Thiam. Alhamdulillah rabbil alamin. Nder ha ɗo mbaydirtoɗo machallah. Caggal muɗum kadi ha ceerno Tidiane Kaw wayndirto ceerno Ibou Oumar Thiam. Machallah kala to keɓaten potoje machallah mbeɗa estoti machallah machallah ceerno Ibou Oumar Thiam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Ibou Oumar Thiam e ceerno Tidiane Kaw machallah
Besok yang pada esteti foto aja, masya Allah. Kalau perlu ngebuat dan punya masya Allah. Sikit, masya Allah. Sikit, masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. Alhamdulillah, masya Allah. Alhamdulillah, masya Allah. Dan udah boleh rundu, chair nangar. Alhamdulillah, masya Allah.